Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men tataɓire nani. Windande men tataɓire nde nani e nder Dental Diine TV. Dental Diine Nani TV. Dental Diine TV arti kadi jokkande en windande men kala mo waɗano abonné ngara mbaɗa abonné kadi jenta e duusoɓe, jenta e walloɓe, jenta e walloɓe e jingoɓe. Haysa jangani hen wallan min jangoɓe no jangiri, walla min jangoɓe no jangiri. Haysa jangani hen wallan min jangoɓe no jangiri. Dental Diine TV an gonɗo hen o waɗa hen ballal ma, an gonɗo Facebook o waɗa hen ballal ma. Kalɗo gonɗa e aduna he aɗa janga hen, aɗa faama hen foti foof, anne ko hen jeeɗa. Lombu jungo e poos mbaɗa 00221 77 906 14 81 lomba hen balla hoorema balla julɓe. Ala suko, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, ko kala tan noddama hen, jinga hen, walla hen. Ala mi ala, ala mi wawa, eto wawde, eto wawde, eto wawde, eto wadde hen kada jinguiɗa ɗeɗo golle jahoje. Hande noon windande men tataɓire nde eɗen gari jangude ko wiyete kowal. Kalɗo jiimi kowal mi anda ko gootal tan wonata hen. No ɗoni ay as ay sowaki, wadde kowal sowatako, wadde kowal kalɗo woni ko ni wayata wiye kowal no zéro ni kañum woni ɗo ay as as as. Ay ko a woni ɗo jippi less mbiɗa as as as. Ayde as as. Ayɗo ko bi as as. Ayde as. Ɗo noon sidda kala jiɗa sidda ko ɗiɗi pawdiri ɗon. Ɗo fawi ɗo no wayno ɗo joyi ɗo abiɗa ko rab ay bi ay banani ay banani. Biɗa ko rab ay e bi ndendi woni rabbi ay rab e bi ndendi woni rabbi. Ɗo noon ay sidda o oɗo sidda ko ɗiɗi goni ɗo, wadde ay oɗo ba e oɗo ba ndendina wonti ba goto. Wadde a faami ba ɗimmijo ene suuɗi e nder oɗo ba. Wadde mbiyata ko rab ay kowal ngal nani ay ngal ɗo kowal angal ay ko ɗo. Wadde ɗo mbiɗa ko rab, ɗon mbiya rab. Nde wonno kowal wawa fawade e dow ɗum ɗo. Wadde mbiyata ko rab bi. Ɗo mbiɗa ko rab woni ba gadano ay bi woni ba ɗimmijo. Wadde ko ba o lombiɓe. Oɗo woni ab, oɗo woni bi. Wadde oɗo ab o moni, ay oɗo bi o moni. Wadde kala jimaka sidda mi anda ko ɗiɗi woni ɗon. Wa amma kowal noon, kowal ko gotal warata aynen as ay sowaki. Ɗo noon sowima ɗiɗi won ɗiɗi. Ɗo joni saabi i ya ka ay i ya ka ay yanani yanani. Ɗiɗi ndendata wattire ay wata ni. Oɗo wona i, o wona ay, o wona ya ay iya i e ya. Ɗo ko cowiɗo ɗiɗi ɗum woni ya sidda i e ya o ay o fooɗi. Oɗo foɗande komo dow o fooɗi. I ya ay ka wona iyaka. Ay kono ɗo joni sowaki na'a ay kowal ngal tan gotal. Na'a na'a mbudu ay na'a ay kowal ngal as kowal ngal ɗo joni sowaki
ko gootal. ɗo noon sowiima o moni ko sidda. ay ɗo o sowiima ko sidda. wadda mi faama kala jiimi sidda tan ko woni less ko tan ɗiɗi mum ngarata heen. ɗo noon ko haa tan paama oɗo ba ko ɗiɗi ngoni ɗo woni mbiɗa rabbi. ɗo ko ɗiɗi ngoni ɗo mbiɗa i e yaa e ka wona iyyaka. ɗo noon forti ha laaɓi cer. ɗo woni rab. ay rab kadi teskoɗa kadi kowal e sidda saɗa jannga ɗum ko ma ngara ha e dow muɗum. ay ɗo jumida ko rab. ay rab ay ari hay kowal he. ay ɗo ni mbiɗa ko rab. ay ari hay sidde he ne puɗɗa wiide bi. ay ɗo ko rab ha gasa mbiya bi. ay ɗo mbiɗa ko rab mbiɗa bi. ay ɗo mbiɗa ko iy e kowal he yaa ka. ay ɗo mbiɗa ko iy ha gasi gadɗa yaa o e ka o. ko ni tan paamita ɗum e sifa newiɗo dabɓo. ɗo so ɗiggi tan a andi ko wiyete sidda hankadi. ngal ɗo jangirta sidda. on paami allol mon tataɓal ngal ko hen mbawanmi kowal e sidda. mi anda kowal e sidda ko gootum. heddi noon kowal kalɗo woni ko gootal. sidda kalɗo woni ko ɗiɗi. waɗi ɗo yeru ɗo. gooto o feeñat goɗɗo o suuɗo. ay gooto o feeñat goɗɗo o suuɗo. ay ɗo noon suuɗaki. mbiɗa ko rab e bi. ɗo noon ko haa tan paama ko ni windirte. ay ɗo ko haa tan paama iy e yaa e ka koy ko ni windirte. iyyaka ko ni windirte. ɗo noon haa gandan ko kowal ngal e sidda ko gootum. ɗo so ɗiggi tan a waawi ko heewi accinani. wadde alluwal men tataɓal ngal ɗo ko he ngannduɗen kowal e sidda. kowal ko gootal. sidda ko ɗiɗi. Dental Diine TV waɗi erago faade moɗon. onon jangoɓe eɓe janngani mbaɗe hen balle jingere duusa galle jangde gollal. ko galle jangde gollal wadde kala emon noddama hen dendagal wonɓe e YouTube he to Dental Diine TV e wonɓe to Facebook ɓe jangoɓe hemɓe e dendagal jangoɓe hen ɗe mbaɗa wonde fof erama yettimama. waɗa hen ballal ma 00221 77 906 14 81. anne min ganda koye galle he jeeɗa. min ganda koye golle he jeeɗa. an mo janngani hen o waɗen ballal ma ala ko haalin an janggo hen o. hay mo janngani o waɗa hen ballal ma ala ko haalin an janggo hen o. aɗa nafa hen aɗa nafa hen aɗa nafe hen aɗa walla hen aɗa walle hen. nane haala jaɓe haala mbaɗe hen ko galle golle wona politique. jangde ala politique. janga mbawa garo addanama gandal ko giɗoma. giɗoma noon ene foti mbaɗanama fodde. aɗon kanno hande son pini kaccitaji tawami ɗo. bottaji tawami ɗo. hirani tawami ɗo. ronkama noon oɗon gonde ko wiyete weev osmone sa fof kilin kilin yetto min min mbaɗa e golle jahoje ɗe guilay courant o e wifi o e connexion o ndenden jingen poolen ɗum eɗen mbawi ɗum. hoto hay goto jab daɗede hen mbaɗe hen taw ko Allah paanɗiɗon hen jingen ballen jingen ballen. oɗon gandi kam gila 16 4 mois 2016 wona hande oɗon jingane oɗon balle oɗon jingane oɗon balle ha purabi so dole donki yo dole keɓɓo. so dole donki yo dole keɓɓo. wadde gaɗa keɓɓiɗo keɓɓito golle ɗe gaare gadde gaare balle gaare duuse. oɗo ko goto e musidɓe moɗon Yaya Ly Kowal Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. alluwa mon nan ɗon ƴette jangge mbawe. ƴette jangge mbawe duuse Dental Diine TV. kalɗo mbawɗon wonde suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen. nane ko haala jaaɓe golle min jiiya.
nane ko haala jaɓe golle min jiya lokke nande e famde e dañde ko waɗi hen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.